ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to jammi bamburu wendu noodi wendu nduluma gurela sarɓe kon waktu yoni ha to nuwadibo galle pinala fedde ɓamtare lobbudu yurmede ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hoorejo leydi ndi hono bassirou diomaye faye kikiɗe hande o sanga 21 heures maw huccodiri ɓesguji leydi sénégal kala gam saktude mo yogay konguɗi ko fate banggue yogay toɓɓe kaleteɗe ndera leydi ndi to leydi mauritanie caggala pusgo mayogo sénégal jeeyi sababu yogay guure kame remru hewndu yooli jeeyi sababu noon hande yogay jagorɗe leydi ndi ne tawe toon to lappol palol dandema e nder oɗon setene hen hamme sall Ghalii Abuu Bah Abdoullahi Anne ma en garto e nder majjumi e nder kabruji meɗen to leydi Mali armée leydi ndi hollitiɓe jooɓima pittali jeetati taw koye yadiɓe brigade mo Masina ɗum noon koye legal bitegal liri tawetegal e nder Tumbuktune tawi e nder leydi Mali ene hen biteɗo Modibo Diallo keptinaɗo ko fate banggue yoga e janguji baɗaɗi e nder leydi Mali to leydi Guinée Conakry yadiɓe sellu Dilen Diallo tato UFDG woni Usu Fofana kame Kélémadou ya santene wonde Aliwa Konde kollitama hanki koko bifta hujjiyanko mabɓe kolliti déposi joƴƴini ko fate banggue ɗerewol gullitogol to laamu leydi ndi nden kay kisal mabɓe ɓeydete e nder leydi ndi kabruji men maren ha to Côte d'Ivoire Nigéria ma en jaa to Ghana RDC Congo Mozambique kame Cameroun kedde Afrique ma en jaadu hen musidɗo meɗen Alhassana Oumar Mbotia musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen communiqué fewde dendagal bandiraɓe julɓe oɗo suka mo jiiton e ngal ɗo natal o wiite ko Ibrahima Dia jangannoɗo ɗo e Mbour ma hadara gimmiraɗo Sarif Mouhamadoul Hafas Haydara ɗo e croisement Salib janguintama ko Ceerno Oumar Ly joɗiɗo ɗo e Mbour eɓe mbaɗa lahngal fewde julɓe kala mo ganduɗa yi oɗo suka on majjiriɓe ko ñalawma talata ɓennuɗo en hawre 8 octobre 2024 ko ɗo e Mbour noon o faljiriɓe o jeeyaɗo to Dondu eɓe mbaɗi lahngal kala mo ganduɗa yi suko ene wawi wallude ɓe fi sabilillahi ne wawi jokkodirɗen Hamadou Guissé joɗiɗo to ñaari tali Dakar omo heeɓoy 77 320 25 63 77 320 25 63 jeeɗum ko Hamadou Guissé joɗiɗo to ñaari tali Dakar walla jokkodira e numéro Ceerno Oumar Ly joɗiɗo to Mbour to croisement Sali omo heeɓoy 77 722 90 77 mbiɗen ko 77 722 90 77 bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe enen kala eɗen mbaɗa lahngal kala mo ganduɗa yi oɗo suka yo walluɓe ko ɓuuri yawde e yaccade jokkodira ɗiɗo numéro aji téléphone musidɓe tedduɓe wonɓe e nder leydi Sénégal mi siftinen suka o wiite ko Ibrahima Dia jeeya ko wuura ene wiye Dondu janganno ko ɗo e Mbour ma hadara gimmiraɗo Sarif Mouhamadoul Hafas Haydara duɗal gongal ɗo e croisement Sali tawi canginannoma ko Ceerno Oumar Ly joɗiɗo ɗo e Mbour eɓe eeni dendagal bandiraɓe kala jiiɗo vidéo nde wallataɓe waɗanaɓe ɗum part Ceerno Djibisi wittiyanke safriyanke laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari bittowo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder balli kala Ceerno Djibisi ene tintina dendagal bandiraɓe julɓe kala omo tawe hande o to Agnam Siwol tawete koye nder leydi Sénégal sa iwi banggue Wourossogui a ari ha to hôpital Agnam o sa ɓenniɗon seeɗa sara ñiɓirde weefɗo ko ɗon Ceerno Djibisi tawete hande o Ceerno Djibisi wittiyanke yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde gonɗo nder e jalto boowal kala debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago kala mum sa jokkodire Ceerno Djibisi ma a wi alhamdulillah Ceerno Djibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe biyeteɗe muuɗa hirda sa muuɗi hen tan a yitoto hoore maɗa omo jogui leɗɗe goɗɗe bittaɗe waddete koye gaweje won hen ma yaltinane 13 rafi won hen 19 won hen ma yaltinane ha temedere ñaw kala
ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa jokkondire makko aɗa kiimo inde nene maɗa ma o haalane inde ma e inde nene maɗa ma o haalane gueɗe ma kala ha cikka elle konon gonduno gan sanga jokkodira e numéro makko Wave walla Orange Money on numéro noon sa yiiɗi jokkodirde mum ko 00 221 ko numéro leydi Sénégal 78 128 35 98 so tawi noon ko tonggode makko appel ene waɗi WhatsApp mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00 222 ko tonggode leydi Mauritanie 47 22 80 84 minni ko ene tawe to Noksoɗa ceerno Alassane Sy laaɓaɗo golle ɗe kala jiɗɗo jokkodirde on mbatta ko 00 222 32 62 04 99 base makko taweteɗe tokkay hayɗi ene jokki ha hande gollude sa jokkodiri e tonggode ceerno Djiby Sy ma ɓen ko ɓuuri labde musidɓe tedduɓe taweteɓe to Agnam e diwanuji ɗin kala e aduna kala ceerno Djiby Sy e dow moɗon kawis Allah cuuɗiɗo e kiiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to kordinnoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde en ɗam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗiɗi dognata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tonggode gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Monta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayde 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe aljuma nogase joyi octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abou Bah jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene rutta teddungal e jarore kala ene rewna ɗum e dow inde musidɗo men guiɗo men sehil men ɓinene men woni Ghalii Abuu Bah kame ceerno Boubacara Gaye hamme Ibrahima Sall ne wondi kadi Amadou Mbaye makam Koutira ndeɓe duttande men teddungal faade Mauritanaɓe kala ha tenti Noksonnaɓe kame lobbodirmeɗe Nouadhibou ha tendi kadi fedde ɓamtare Pulaar kame fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sare gartogola Maymouna Thioub e dendagal bandiraɓe tawe teɓe toon kala ma en gartoy hen taw koye mbati yanji no fewi taw koye sifa buuɗala yurmede hoorejo leydi Sénégal hono président Bassirou Diomaye Faye
holliti e nder saktande hande o sanga 21h ɗum noon ma huccodire ɓesguji leydi ndi kala ma o yaltini nan toɓɓe kewɗe no fewi nden haala nde jogori huccidde e jaydiyankoɓe gam hollide ɗum e ɓiɓɓe leydi Sénégal kala gartatena koye ɗamɗo henna ilam pusɗam jeheten ko tonton dulmaji dembe hande o ɗemɗe ɗiɗi ndiyam koko filti wuro ngo ngal ɗemngal tawetegal toon to wendudulum kame wendunodi hokkiɓe sans noon koɗo henna garway towɗo no fewi kono haɗani kay ɗamɗo henna ndiyam fusde oɗo henna garway ari ha yetti sara guenale wuro ngo kono kadi teskede guese wuro ngo ko ɓuuri hen hewde kay ɗo saaha koko yooli taw kadi ganduɗa ko hectare uji jondi ko ɓesgu wuro ngo tigui wawno remde hen e kala saha kono hitande hikka nde oɗo saha ko caɗele mawɗe dooki toon ko fade banggue ndema ka ban guesa mbiyeteɓa dembe an ko ɓiɓɓe wuro ngo ndendi ɗum ka ganduɗa kene fota wonde 40 e ko fawi neɗɗo ne jogui hen guesa ene remi hen haɗo yoɗata ɗo ko ɗon kala mum yooli dembe de rewi hen kañum ko guesa mawba no fewi guesa hen kala ene waɗi kene wona 54 ha 55 hectare ɗi ganduɗa guese ɓurɗe hen yoolade ha majji ha laaɓi kala kay ko fatuno e remru ɓen ɗaminnoɓe guura kala yeehi ha laaɓi gurel bahoro kañumne ndiyam naati hen no fewi ɗum ko caggal o to banggue ngoɗo hen maayo saltugo to Matama fayi tiggere sire rewi ɗon fayi cuɓlel nabbaji takki cergal yaɓani ndulmaji goɓe mbiyata mayil hano fayi to mbagna gon fayi ha to ɓokki jawe ɗum jeeyi sababu noɗo saaha ko teygal manggal no fewi heedane caggal gurel sarɓe ha fayma mamaje ɗeɗe hen diƴƴe juukiɗe toon ɗemgal gongal jipporigal ko fate banggue funnangue wuro ngo ari kay ha liɓi ɗon yogay galleji dibi ndundo hen Mamma Gallo en Issa kadi en kala geggi ɗemgal jettingal e oɗon a fannu kala teskede gueti jeeri tawete ɗon ene hen guesa Abou Baydi Kaw koko yooli ha woyndi mum muti ha laaɓi kono ne kadi guese goɗɗe ko wayno guesa ceerno Siraje e guese goɗɗe kala oɗo saaha noon teskaka noon laamu ngu arde toon kono ko fate jaiya e remru wuro ngo kala oɗo saha koko yooli waɗi noon kuɓeje derguitiɗen ma en garto hen en keeɓi noon wonande kabruji hande o oɗo henna aljuma ndiyam ɗam fuɗɗima ruttade seeɗa no fotiri kala ma en garto hen ha ko ɓurɗo hen labde ko ɗon tigui yaari ha e nokkuji goɗɗi kala ɗo ganduɗa hande diƴƴe ɗe koko teyni no fewi koko wonti teygala gotal no fewi garten koko fate banggue octobre rose eɗen gandi ko lewru haɓade ko fate cancer de sein hanki o noon wonde docteur Fatima Gendouwa yaltini konngudi mum e yeeso jagorɗo min pétrole holliti wonande kay ko fate holkiso wonande ɓen rewɓe ngam rentade ko fate oɗo henna ñaw biteɗo cancer de sein ken tolno e 1.2 keso woni yittoraɓe ɗum kono teskama e nder leydi Sénégal oɗo henna ñawne ɓeydo no fewi ko wona ɗum ko 1990 woni teskaɓe mbasi en pittali mumen taw koye rafi cancer enɗi no fewi aɓe ndentino yimɓe tan nde jahata kay ƴeewoyde wonande cellal ɓalli men ne gasa ma jomin dañane peeje ko adi nde ɗeɗo henna gueɗe ene loroya jomuma Ahmeda Ndoya ko chroniqueur journaliste toon to Sen TV kam nanga hanki ɗon ɗo conférence no waɗanno oɗon conférence Cheikh Yérim wonanga noon nanguimo ko brigade mo Sibikotane ɓen noon kolliti wo nanguira ko dongdemo auto mo alda e permis walla ni wo haɓɓani ceinture makko ko wala ɗum ko noon hollirama wonande kay ɗen gueɗe kala godani oɗo sana mo tawi e juuɗe brigade ko hanke waɗa garde à vue ko wala ɗum ko noon Cheikh Yérim holliti ma porte plainte ko fate ɓengue brigade mo Sibikotane ko nanguimo ko alda e lawola haala gotka hewka e nder leydi ndi Sénégal ko toɗɗogol wonande ex maire mo Ndofane taw kadi ganduɗa ko jaadunoɗo e diɗɗal Benno Bokk Yakar woni Samba Ndiaye mo ganduɗa toɓɓimo ko Bassirou Diomaye Faye toɗɗimo wondemo président des conseils administration de la Sen HLM walla mbiyen tan PCA taw kadi ganduɗa ko toɗɗedemo e ngal ɗon catala waɗi filñitere mawde no fewi yaadiɓe diɗɗal biyetengal Pastef ɓe kolliti hade woɗɓe kay iwɓe landaji men ne garane tawtaɓe haade men toɗɗede ya taw kamɓe ɓe toɗɗama jeeyi sababu no hanki mbaɗi peloton ko fate banggue sifande ɗaɓɓugol ndeɗo hen toɗɗande nde firtete ha laaɓa oɗo saaha noon ɗum woni ko yardate atta e nder leydi ndi Sénégal ko fate mayde Mouhammeta
taya job eɗen gandi ko suka baranoɗo to pikkina ɗum noon o mayno koye juuɗe ɓen polisaɓe nangunoɓemo piimo haw yetti toon to brigade mumen koɓe jeegomo ɓe gonno kamɓe jeegomo kala nanganoɓe ken tolno joni e lebbi 7 ñawore mabɓe jogori latade ko 12 lewru novembre fandu so jomiraɗo haaji toon to pikkina tribunal mo pikkina hewɓe finoɓe toon kolliti weltare men mawde no fewi so tawi kay police watti ñawede nder leydi ndi ma wona ɗumen fartange ne tawno gueɗe kewɗe ne mbaɗa taw wala ko waɗi ɗum so wona ɗin autorité ji ardiɓe ɗiɗon fannuji Bougane Gueye Dany eɗen gandi kañumne ko nangganoɗo gueɗe ñande 19 nduɗo henna lewru toon to diwan mo Bakel fanodemo toon to Bakel gam yurnitoyade ɓen ɓe ilam jaayi toon jayande musde no fewi caggal nde wo nangga wo nawa ko toon to kasso mo Tamba Kunda holliti noon chef de protocole Gemsa Boppo jaddiɗomo holliti wona nde oɗo saaha mo gonɗen guila toon ñande altina jawtuɗo e no Bougane koko sali ñamde toon to Dumba to gam hollide ɗum hoolaki ndeɗo henna ñamde haydara kame hujjiyanke makko biyeteɗo wonande kay Alhaji Diouf mo ganduɗa kanko Bougane Gueye Dany jogoɗo darade yeeso suudu ñawore toon to Tambacounda 30 nduɗo henna lewru so tawi jomiraɗo haaji ɗum ɗo henna uddi kumpital men ɗemngal pulaar nder leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie jaagoɗo affaire étrangére mo leydi Émirats Arabes Unis jokkodiral mum hakkude leydi Mauritanie wo holliti ballal gadingal ma iw Émirats Arabes Unis gam faade leydi Mauritanie teskede mayengo Sénégal koko wukkiti diƴƴe muma ha wamni yogay gure e remru kam yoga e yimɓe kay galleji men jani ɓe keddi hena hewɓe geggi ko sinistre ji ngala hayɗo koɗi Émirats Arabes Unis holliti ballal timmugal faade mabɓe ɓoyata ma yetto toon ma won leydi gadidi wadde balle ko fate leydi Mauritanie ɗo haaju keñoraɗo woni oɗo henna fannu gila hanki sanga 4 jamma wonande sete jogoɗɗo adade ɗeɗo henna jagoɗe woni Amadou Tidiane Thiam kame yaadiɓe mum kala to jorɓe tawede hande o toon to Fouta taw kadi oɗon sete ene yeehi hen jayde henke mo jayde weltare TV woni Mouhamadala Ghalii Bah ne wonde Abdoullahi Zakaria ana mo cuɓelela hamme Ibrahima Sall maɓe jaa ha toon to Magama Koundel kono kadi ha to babaɓe yo gay nokkuji kewɗi kala maɓe jillo e muma maɓe jaaɗon eɗen jagoɗe gam yiiloyade wonande kay wellidde ɓen muññidde ɓen jayyaɓe ɗeɗo henna diƴƴe kono kadi balle kewɗe ma tawi toon ma en kettoye ɗuma e nder kabruji men ñalawma janggo so tawi jomiraɗo haaji hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani bannoɗo jillu muɗum toon to leydi Russie to nokku biyeteɗo Kazan ɗum noon ko jonde Bercy joɗinoɗo toon kanko wonno koɗo bismaɗo jeeyi sabab bismede mo noon ko ardademo Union africaine e nder nde ɗon jonde nde hocci konngol holliti yontide Union africaine dañata joɗorde jonde no fewi toon to fedde gotago windere kono kadi catal Bercy heptinta no fewi wonande Union africaine kono kadi wo arti ko fate banggue Afrique ɓeydede doole e sembe ha wawa habtade pelle ceɓɓitiɗe tawete nder leyɗele mum hande o ko lofi Afrique yogay banggueji ko waɗa ɗum ko ñalawma hanke o kuccodiral tengurengu hakkude hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani kame hoorejo leydi Russie woni Vladimir Poutine ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi hakkude leydi Mauritanie kame Russie jokkodiral gongal ɗon kanko hoorejo leydi Mauritanie hande oɗo hen aljuma wo arti nder leydi Mauritanie toon to Nouakchott wo jaɓɓama toon to Bawol Aldiwoje ngal tunsi to guidimaka hanki o ko batu mawɗo yuɓɓina toon yuɓɓini oɗon batu ko wonande gouverneur kame président gardiɗo ko fade banggue région mo guidimaka goyen jonde noon waɗi ko toon to sehlibaɓe yurintade commune aji nayya wallidiri men ndema mawka no fewi caggal teskede diƴƴe kewi beele kadi diwanu rutto e ndema ha nokku wonta daɗɗudi ndema wawde yaltinde wona diwan guiɗimaka kala e caɗele ko wayno commune mo koye kame Gabou sehlibaɓe wompo ɗiɗo hen nokkuji kala ko ƴellidde ndema ha ɓuura wawde ɓamtade no fewi e nder yoga e nokkuji tawiteɗon jeeheten ko ha toon to Nouadhibou lobbude yurmede taw yin toon fedde ɓamtare pulago fedde ɓamtare pulaha a catala ngal pengal gatamare to Nouadhibou ko gomoji tawdirɗi mafmafodirɗi
goomu jangde ɗemngal pulaar goomu mo giyankoɓe findino rendo goomu rewintoɓe ko fate gueɗe ɓamtare golle ɓesguji ɗi fedde nde tawete hen ko yontaɓe hellifaɓe taw kadi ko warɓe rewɓe dusodiroɓe ɓamtare pulaar e nder Nouadhibou ɗi ñalɗi juɓɓino ton ko fate banggue ñalngu ngoɓe inniri ñalngu ko fate banggue pinal pulaar e nder Nouadhibou taw kadi ɗen toɓɓe kala ɗe bismi hen ko musidɗo mabɓe bite Sar Abdoulahi Sarr jaadunoɗo sete timmuɗo iwnoɓe ɗon ɗo Nouakchott e wonde Ghalii Abou Bah Hamme Ibrahima Sall Abdoulahi Anna Ghalii Abou Bah ko nonne kadi Makam Kuti Mbaye Amadou Mbaye e seti mumen timmuɗo no fewi ngam yettade to Nouadhibou toɓɓere ɓurde himmiranede ko fate banggue dewle kame ɓesguji men e jangde pulaar mo giyankoji haɓade janfa ko nonne kadi e teddungal ɓiɓɓe fulɓe kala ɗum noon ma en gartu hen seeɗa taw koye ballal musidɗo men Abdoulahi Zakaria An toon to lobbudu yurmede. fedde ɓamtare pulaar yuɓɓini ñalawmaji pinal ɗo e Nouadhibou ka noon toɓɓere nde ɓe gaddi ko dewgal e nder réseaux sociaux e janfa e nder réseaux sociaux yewti yewtere nde noon ko Sar Abdoulaye Sarr ko fate dewle e gurdam sukaɓe ɗi hen mogoji jaaƴƴi kaɓe jime nde toɓɓere ɓurde sumde renno ngo ko toɓɓere dewle ha tenti noon kadi to banggue ɓesguji to beele ɓe puuse ɓe balle haaɓe mbawa dañde jangde moƴƴere kono kadi tem ɓurɗo mantinade koko ɓe mbi alay saago janggen ɗemgal men ɗum tan yooɓe tinno ko wayno dente baɗini en fedde ɓamtare pulaar e pelle goɗɗe kala ko noddi e yimɓe noota so tawi noddi hirde gaare ha heewa ko ɗo andete keewal meɗen kono kadi yimɓe notto pelle ɗe ɓe jaɓa yarlitade ɓe fiya ɓe jaɓa yarlitade ɓe guitta jawɗe ɓe mbaɗa hen ɓe tenkini noon nde yimɓe ɓe gaddata ballal mumen e galle fedde pulaagu ɗo e Nouadhibou Moussa Mamadou Ba hoorejo fedde nde ina arta hen ɗo e Nouadhibou ina wayno cetal ngal ene jogui ɗo galle o ko fuɗɗiɗo mahede ko hen golle ɗe fof mbatte ina wayno min jiiɗi kadi ko ɓamtude maadi ndi jokkidde ɗum ha ɗum wona infrastructure mawɗo mbawɗo hankadi ne yiitinade e taw leñol ngol fof ne yiito hen hoore mum leydi ndi fof e dennagal yimɓe arɓe hen taw ne jiito hen koye mumen e ndinɗon mbaadi Kalidou Sow holliri weltare mum e koɓe mbaɗi ɗo ko janngude ɗemngal mum ko wurnude pinal mum ko rende hanki mum e sellinde janngo mum e leñol wawa ɓamtade ɗon to ngol janggata ɗemngal maggal ɓeɗo ko yarlitiɓe ndi e hattan mumen hay goto hen laamu ittani salaire waɗan ɗumen ɗum ko volontaire tan mbaɗi yidde ɗumen koye mumen yidde ɗumen leñol ngol e yidde ɗumen ɗemngal mum wonde yo ɗum dara ɗum noon en mbaɗi erago e wonde e yimɓe leñol ngol dariɓe enen continue haajuji mumen ɓeɗo ko oppuɓe haajuji mumen en darni ɗum yoɓe mbaɗa hen juuɗe mabɓe ɓe mbaɗa hen ballal mabɓe ɓe mballaɓe koɓe goni e dow muɗum ko ɗon so daranama tan gonga daranaɗo guila ko ɓooyi o guila e murtude Samba Diop ha yettiɗo ɗum yoolotako ɓe gayniri noon hirde nde jimɗi pulaar e welnere fulɓe golle ma jooɗi peewi Abdoulahi An janoɗo yaade Sar Abdoulahi Sarr délégation mum kala ha toon to lobbudu yurmede woni Nouadhibou en giwani toon to Mauritanie jeheten ko ha toon to la case ene tawi nder Nouakchott ene fiiɓi jaɓɓade wonande ñande ɗiɗi lewru fanduɗo ene ndu Yahya Ndiaye mo ganduɗa sigene mum ko belɗo no feewi dande mum ko welde no feewi ene ɓeeta hoore mum taw kadi ganduɗa koye dawal tataɓala wadde manditare no feewi oɗo saaha mo gonɗen ɗum tan woni ko haalete nder Nouakchott kono kadi hikka o omo jogori wadde hen surprise aji mawɗi no feewi kono kadi gueɗe kewɗe ma o yaltini hen o holliti hayso tawi haalaka ma pulagu ngu waw famde ɗum no feewi ha joni en jaltani to Nouakchott PK 7 ene heɓano takkusana ceerno Hamdou Rabby gowɗo yuɓɓinede kala hitande hikka nde noon waɗata ɗum dawal tataɓala ko mbiyata 3e édition taw kadi koye gartugol ceerno Boubacara Gaye taw koye fedde Ansaruddin jogori yuɓɓinde ɗum noon ma en garto hen jogori wadde ko ñande 14 lewru décembre woni lewru bawte so tawi jomiraɗo haaji ɗum ɗo hen uddi kumpital men ɗemngal pulaar nder gendi leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali armée leydi Mali holliti waɗi opération luggo no feewi ɓe teɓɓiti kene tolno en jeetato taw koye brigade mo Massina e gardegol Amadou Koufa
ɗum noon ɓe kollitiɓe mbaɗi ɗum taw kadi koye commando ɓurɗo mawnude ko on ɓe liɓi biyeteɗo Modibo Diallo ɗum noon koye leegal ngal ɓe mbiyata duloji ene tawe e liri taw koye tumbukte hoore muɗum holliti ɗum noon ko armée leydi mali ɓe kolliti ɓe teɓɓiti hen jeetato taw kadi ko ɓen ɓurnoɓe mantinade jangoji mawɗi no feewi kankon moɓe mbiyata a Modibo Diallo holliti ɗum ko jayde leydi mali armée leydi mali holliti fawi jungo muɗum taw kadi koye oto mo hinde pikkoɓa ɗum noon koye nder mo Kidal taw koye ballal renseignement luggo no feewi holliti ɗum ko colonel major Daouda Sangare o holliti noon koye nokku biyeteɗo in tebeza ma wonoya de kilométre uji 5 hakkude e Amzena ko toon ɓe mbawi jaggude oɗon pikkoɓa ene waɗi poɗɗe contrefaçon kewɗe no feewi kono kadi armée ji kewɗi faano koye ɓen joguitiɓe armée ji teskede oɗo saaha mo gonɗen Bamako woni toon ko tufam jillodirɗam ɗam ɓe mbiyata dikam walla ɓe mbiyana cocktail jillodiraɗo no feewi hakkude nguleki kame ɓowɗi e pundi mawdi no feewi wiyetedi poussiére ɗum woni ko jillodiri hen mo jiiɗa kala koko mabɓa ɓandu ne ɗasɗi paline keewi ɗum ko ɓowɗi banggue ɗum ko nguleki banggue ɗum ko poussiére banggue nguleki noon koko yaaji no feewi wona tan e leydi Mali Sénégal ha fenma to Mauritanie kam yoga e nokkuji kala mo jiiɗa kala so yeehi seeɗa tan koko iggitto warñede kono cocktail jilluɗo toon to Bamako teskede kay ko nguleki e ɓowɗi kame poussiére kala kewɗo no feewi hewɓe kayne kollita beele oɗo henna asman wo gasi ndiyama walla ala keddoɗen ko toon to Bamako gardiɗo daral baali jawdi nayyi to ñamana Bamako e hoore mum kanko on biyeteɗo Boubou Cissé kam woni biftaɗo kikiɗe heccanki alarba o ñande 23 nduɗo hen lewru ɗon ɗo yahanno nottoyade rendez-vous makko ɗon o bifta andaka noon nawɓe mo ɓe noon mbaɗi ko comci civil holko kewi haɗo hen andaka tawma en gartoy hen so tawi en keɓoyi ko ɓuuri hen labde to Guinée Conakry uddi kumpital men ɗemngal pulaar e nder gendi leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry tato ɓattiɓe sellu Delen Diallo yaadiɓe landa UFDG woni Ousou Fofana kame Kélémadou Yassane ne wonde Aliou Condé ɓeɗo hen tato hanki hollitamɓe biftama ha jaayi walla ha sari e nder laylayti rendo kono kadi oɗo saaha ene gasa ko merande biftugol hujjiyanko mabɓe mbindi ɗerwol faade procureur nde nden kay kisal mabɓe ɓeydete nde tawno e leydi Guinée hande o ene heewi dawriyankoɓe waaɓe ni e kala sahane bifte nawe taw kadi andaka kala ɗoɓe nawa to leydi Côte d'Ivoire jagoɗo jeygu leydi ndi kame brigade contrôle ko fate prix ɓe gummini woni catal BCR ɓe gummini contrôle luggingol no feewi ko fate ɓeydugol cogguji yogay bitikaji commerçant ɓe yeewɓe hanki ɓe puɗɗi ngol contrôle ɓe kolliti koye nder leydi ndi kala oɗo saaha noon yeewɓe hewɓe nanggama hen kono kadi ɓe kolliti kala nanggaɗo maɓe paye mum ko teddi no feewi to Nigéria horejo leydi ndi woni Bola Tinubu Ahmeda caggal nde waɗi waylo to banggue yogay jagorɗe oɗo saaha o usti ko fate banggue ɓeeto golle coggu wonande autoji leydi ndi ɗen jagorɗe gouvernement o ɓen kay wonande liggotoɓe e gouvernement o guila ministére uji joguiɓe garde corps uji kewɗi kala mum ustama gam ustugol dépasse laamu leydi ndi beele kadi oɗo saaha ɓe mbawa haɓade ko fade banggue yogay basal e heegue tawetede e nder leydi ndi to Gana ko togonajo goto biyeteɗo Chouaibou Yawo ko on taƴana kene fota wonde lebbi kene fota taƴana kene fota wonde duuɓi 17 kaso ɗum ko ñalawma hanki o ɗum ko caggal yiilademo yogay ngaaluji cuuɗiɗi e nder leydi ndi ko alda e yamirore ɗum ko caggal nde o dari hanke yeeso tribunal taƴana duuɓi 17 e kaso to RDC Congo Félix Tshisekedi ko hoorejo leydi ndi o holliti ma o waylu tuunorgal leydi ndi ngal ganduɗa guila hitande 1994 waɗi ñiŋali kewɗi no feewi kono o holliti o yatirta hen a caggal Mozambique caggal catal tambingal ko fate sumgoji leydi ndi nde ɓe kolliti kay wonande landal laamu firmila ko on tigui gañi woni Daniel Chabo
kene fononde capanɗe jeeɗiɗi e kala temedere landaji lundo kolliti hay loppet a ngala hena to leydi Cameroun yimyanke biteɗo longue jimannoɗo yimyanke ngana kam bifta yalte vidéo goto ne fiya hawatilarde to gotel ɗum ko caggal nde o yaltino vidéo goto on vidéo e nder compte makko YouTube lelani momta ɗum ko caggal nde o ñiŋi no feewi wonde hoorejo leydi ndi Paul Biya yo iwe lefol laamu gorko mo duuɓi 94 ɓurɗo nayi wuude e laamu nder leyɗele Afrique nde iɓata e laamu jeeyi sababu noon oɗo saaha ñiŋali kewɗi jalti hen laamu ngu holliti yo loskoji mbaɗe ko fate banggue oɗo hen a vidéo kumpital men ko fate banggue wonande kabruji dongre Afrique ma arane hen musidɗo men Alhassan Oumar Mbotia mi salminima. en calmitima hono mali puɗɗorɗen to hawnitiɓe wonɓe to banggue rewo leydi ndi kamɓe de ɓe mbi wonde hay yewtere wotere fuɗɗaki hakkude mabɓe e laamu ngu kadi ko yewti e woni koɓe ɓe nangui e dumbiɗo gonɗi toon ɗi Côte d'Ivoire guila ñande asatare ɓennuɗo nde ene wayno de ɓe gudditi kay taw kadi ko listuji mabɓe ko fate e doggol ngol ɓe jogori kay sinude ɓen windirtoɓe hen gam wo heblonade wutoji mabɓe mbaɗoyoji e nder lewru yorkoma ujunnaje ɗe nogas joyyi mata goto foof ene wawa jiide hen inde mum wawa kadi wadde kadi taw kadi ko woote mum no hannirtani Niger Hama Amadou ko men wonde gardi ɗo jakorɗe kanko dey caggal nde o dañi caɗele ko fate e jontinoje o nawa toon to hôpital mabɓe général ko wonno ko ñande alarbare nogas e tati lewru yorkoma ujunnaje ɗe nogas e nayyi ko ɗon hawrela dial taw o yaari ko duuɓi jeeɗiɗi e nayyi Burundi leyɗele nogas jeeɗiɗi taw ko jeeyaɓe dongre Europe kamɓe de ɓe ɓeydi sanction ngaji ɗi mbaɗi leydi ndi fodde hirande nde tawno wonde leydi ndi ma won duuɓi jeenayi joni caggal kay nde on gardiɗo hono leydi ndi biyeteɗo hono Pierre Nakou jeune Ziza wino ene ɓeyda taw ko troisiéme mum mandat waɗi sanction ngaji hani addani wonde hewɓe ken ngaji men maayi hen ɗum noon wadde Union européenne kañum de waɗiɓe sanctionné ma won joni tan duuɓi hono jeenayi ɓeydiniɓe kadi hirande wonde e taw kadi ko fiinoɓe ko Congo Kinshasa toon to wuuro Ituru yimɓe taw kadi ko joguitiɓe wiyeteɓe Vazalando ɓen ɓe naati toon aɓe gummori toon to banggue rewo kiw e wiide mabɓe e ɓe gari noon ko wawde wallude ɓe dartade M23 ko hoɗɓe to Ituru ɓen noon ɓe garani toon wallude nde toon wonde ɓen en jogui hono fayre no feewi toon to leydi hono tiniji ene wayno hono avocat ko chroniqueuse Sonia Dahamani ko on de jagga toon soka duuɓi ɗiɗi e dumbuddu wonno ko ñande alkamisar nogas nayyi lewru yorkoma ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi caggal kay nde rukkiri habaruji ɗi laaɓani ene mbayi noon ene wayno oɗo de ene mbiyamato o waɗani tabayan sino waɗini tan tabayanu ene wayno te o dañata kono ɗeɗo caɗele bandiraɓe ko ɗo kaɗɗen e Kumpital men e dongre Afrique e ñalawma hannde o taw wonno ko dande musidɗo moon Alhassan Oumar Mbotia yo jaam jogomi jogo moon Alhassan Oumar Mbotia o waɗanita baƴanu so waɗinta baƴanu tan ɗeɗo caɗele keɓatamo ɗum uddi Kumpital men e nder dongre Afrique paaɗen ko toon joolam jabberi leydi gotiri to Liban paaɗen to Liban wonande kay bombardement mo waɗi ɗum jamma beddoɗo hen o leydi Israël faadi nokkuɓe ɗo Hasbaya ene tawe e nder Liban ɗum ko caggal kay hakkude Israël e Hezbollah pelɓodiral musgal bangal hen e nder appartement goto ne tawitono hen jaydiyankoɓe tato mbasi hen pittali mumen e nder jonte tati tan ko ene tolno e temedde jeeɗiɗo e capanɗe jeeɗiɗo libanajo mbasi pittali men taw koye kuure condi e posnoje jorateɗe kala saaha e nder leydi Liban taw waɗata ɗeɗon gueɗe ko leydi Israël ɗum ɗo hen gayni Kumpital men ha laaɓi e ɗemngal pulaar to leydi Afrique donge Afrique ko musidɗo men Alhassan Oumar Mbotia reportage to lobbude yurmede ko Abdoulaye Zakaria an ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah o hiranena